Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka be kikiɗere hande lattinde lundi le 14 avril 2025. Nam derɗiraɓe, hande bo mi waddani en video lawol ngol a tokkata yerɓana goɗɗo localisation. Foti ko a dilli daidai ko goɗɗo yiɗi wara ha maɗa, daidai a foti a yerɓana mo localisation ha tawete o foti o heɓta quartier ha a woni be koyɗum. Arande maini derɗiraɓe gal WhatsApp on ɗum yerɓirte nonnon. To ni on laari video ɗo, to hande on feni larugo videoji amin, lare gal jungo moɗon nyamo on tawan bindi ɗo windi sabone, on mema dow ton on abona ha les video ɗo, nonnon on lara gal jungo moɗon nano on tawan daidai ɗo waɗi ba jungel, on mema dow jungel mai hollugo video mai fottani on. Nonnon derɗiraɓe daidai ƴami moɗon on assanamin ha commentaire. En andi daidai ton ƴamata derɗiraɓe kanjum on watta neɓa mi waɗai video, amma ton ɗo ƴama ƴamiji ɗo ɗuɗi inchallah mi foti ko ndei miɗo waɗana video chaque jour. Nonnon derɗiraɓe habde partage video mai be sobiraɓe moɗon, on tawan ha windi partage ha les video ɗo, on partage ngol be sobiraɓe moɗon ɗuɗɓe ɓe lara ɓe botoro be daidai tindinore man ɗo. Nonnon derɗiraɓe watani am hakkilo ha mi holla on lawol ngol goɗɗo tokkata yaha yerɓana goɗɗo, ko goɗɗo ummi ha maɗa, ko goɗɗo ummi babal fere ɗo wara ha ma anda ha woni, a foti a waɗa localisation tan a yerɓana mo, ɗo lara nda ha o tokkata, nda inde babal kaza, nda inde quartier ɗo, ha o tokkani o yotta ha woni. Mi tammi on fami derɗiraɓe. Arande mai ni en wara en nasta nder WhatsApp meɗen banni. To en nasti sai mi wara mi hosa ba numero ɗo, mi yiɗi mi yerɓana goɗɗo mai daidai localisation. Ha to a memata a wara a mema ha ɗo. To a memi ha ɗo babal yerɓugo photo, video, audio e ko nandi majum, sai a wara ha ɗo ha windi localisation, a mema dow localisation banni. To a memi dow localisation, nda ha ɓe waddantama, tammi a lari no ɓe waddantama banni. Sai a wara ha ɗo ha windi partage localisation en direct, lare boɗɗum derɗiraɓe, on wara on mema ha ɗo man. To on memi ha ton sai on iya ha ɗo ha windi continue, on iya dow continue. Donc nda ɓe holli mi mari haje o siva yam, goɗɗo mo mi yerɓanta man o siva yam bana tan ɗume, nda o siva yam 15 minutes, ko bo ler gotel, ko bo ler jetati ɗo ka to mi yiɗi. To neɓan ma o siva yam bana ler jetati fu ɗo yi'a ha mi woni. Donc sai mi wara mi iya ha ɗo. To mi waɗi banni mi yerɓani mo timmi. Nonnon to wari o nasti ha telephone mako, en wara en nasta ngam ɗum WhatsApp ji yam ɗiɗi on. En wara en nasta ha ɗo, to wari o nasti ha telephone mako, o tawan nda banni, nda no mi yerɓani mo, o tawan nda babal man banni ɗo. Sai kanko bo o wara o mema dow ton, o iya ha windi voila localisation en direct. To o waɗi banni o tappi, jotta ka o lara ha to mi woni. Donc nda ɓe holli mo ha mi woni. Donc to ɗo dasi banni ɗo ɓe hollan mo daidai wuro ha mi woni, nda on lari ɗum Bafoussam, tammi on lari Bafoussam ha ɗo. Sai mi wara miɗo ɓaditina banni, oɗo man ɗo mo mi yerɓani man o ɗo siva Jingana Hotel, Bluebird Express Jinga, mi tammi on lari miɗo ɓaditinani, o ɗo lara ni ha toy mi tawete tip nder quartier. Donc o tawan miɗo ha côté Institut de formation de la personnel de santé. Donc mi ɓaditina banni, nda terrain football ha sera ɗo ka quartier on, nder quartier ha mi woni. Wara o ɓaditina ni banni, o ɗo lara ni ha toy o tokkata ni, nda laabi ni ɗo senditi ha o wara o yi'a daidai ha mi woni. Mi tammi on fami derɗiraɓe daidai lawol ngol on tokkata on waɗa ɗum. On yettama derɗiraɓe, on yelanama khairu daidai kala ko on mari haje fu on foti on matotira be amin. Daidai ha mi holla on lawol ngol on tokkata on partage video amin to on ɗo lara ngol.
to no wari bana video ji amin ɗi min waɗi nda ɗi ɗo, ko bana ngol ɗo en wara en mema dow magol banni. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silminake dow moɗon. Ton ɗon laara ngol banni ɗo, nda haɗo ha windi partager ɗo, haɗo on wara ton mema dow ton banni. To no wari on memi dow ton, nda on partage tan, on mema dow ko WhatsApp ko Facebook ko toy, on yaha on partage ngol ha on mari haje fu. E non derɗiraaɓe, nda jungel ngel ɗo ngel on yiyata ɗo, on mema dow magel, on waɗa ni hollugo video mai voɗi on. Nda ha ɗo bo ƴamol je on mari fu ha commentaire ɗo ha on yiyata ɗo, on wara on winda kala ko on mari haje fu. To on timmini windugo se on asana min, on yerɓa ha ɗo. To on yerɓi bannini hala timmi, min lara ƴamol moɗon, inchallah min jaba on kala ko on mari haje fu. On yettama, on yelanama khairu. Wassalamu alaikum.